تجاني مرحبا اهلا وسهلا مرحبا لزائرين حبكم حب الجدود كل فايدة تجاني مرحبا اهلا وسهلا مرحبا لزائرين سيدي بايو حبكم حب الجدود كل فايدة تجاني مرحبا اهلا وسهلا مرحبا لزائرين والخلق الحسن مرحبا Jallo seydi e inde suufere pe amen o monsieur Boiro e inde bere pe amen o lontike moɗomo o hippodiri on alhaji darame e maire commune Koundara o e commissaire central police o e gendarmerie o e ligue islamique o e dendanangal yeesojo ɓe maaki ɓe wi dental ngal fof ko bisimilla muɗum ko tooli muɗum ɓe maaki ɓe ceerno meɗen ceerno Mouhamadou Bassirou e seto o fof ɓe wi ɗum ko bisimilla maɓɓe ko tooli maɓɓe gila ɓundu hurdu haa Konakiri leydi ndi fof ko bisimilla maɓɓe dendanangal laamuji ɗi fof haa yotti Sambaylo haa Koundara fof wiiɓe ko tooli maɓɓe ko bisimilla maɓɓe e leydi ndi e Daka o maire wi eno sikkirno hono ni sous-préfet Sambaylo o wi eno sikkirno ni kaka moɗon woni ko ala emen alhaji Mouhamadou Balejo radiyallahu taala anhu alhaji ceerno Souleymane radiyallahu taala anhu ko ceerno en woni ko fatora enen kam ceerno men no ɗo en weltori en teddini en jaɓɓike ceerno meɗen alhaji ceerno Ahmad Tidiani Ba ceerno Ahmad Tidiani Ba en wihiɓe ɓe jarama en wihi jaka ɓe hay kaali jaka giɗo ma ko ɓaawo ma hande ɓernde meɗen ɓeydi wurude ko bisimilla ceerno naane ko ɓe hewti kandayda o noddi central o yettini nulal sous-préfet amen on e maire commune amen on wondema ɓe salmini préfet ɓe salmini maire Koundara on e central yoɓe rew reweteɗi ɗi fof ɓe jaɓɓo ceerno ɓe adda ceerno haa ka Daka ɓe werna ceerno e julɓe ɓen ka Daka ɓe wona sabu Daka o yaha no moƴƴiri hunde fof no jogii gaynako o Daka ko kamɓe woni gaynako en torike Allah yo Allah yoɓu ceerno joddi moƴƴiri yo Allah yoɓu alhaji Mouhamadou Balejo joddi moƴƴiri yo Allah yoɓu alhaji Baruso joddi moƴƴiri yo Allah yoɓu joddi moƴƴiri alhaji Mouhamadou Bassirou
ceerno e rewni ɗum e Alhaji Bocar Wadiyatullahi yoɓe tornan en ceerno yo maire on tornan en laamu ngu torna dennanangal julɗo seeniiɗo ɗo haymo seenaki yoɓe tonnu ɗum fuɗɗoren daaka o bisimillahi rrahmani rahimi timminirenmo e barake ceerno alhamdulillahi rabbil alamin inchallahu lamɓe ɓe yoɓe reenu daaka allah o daaka ceerno o haatuma daaka o gasi programme daaka o ko fuɗɗode no ceerno make ni ko hande e alansara o timmoya e galata bimɓe e 10 heures so allah jaɓi julɓe ɓe fof ne o jebbilo yankinano ceerno meɗen ɓe heɓo ɓe heɗo ɓe heɓa duwawu ceerno en torama yoɓe duwano lagine fof yo allah hawri lagine yo allah waɗu ɓuttu e leydi ndi yo allah waɗu kawral e leydi ndi ɓay noon naayen junnu ceerno yo yaafo en fodde ko juuti ɗo ko weltare nde waɗi ni daaka o ko daaka meɗen Alhaji ɓaleejo makuno ko daaka mo mi ekkita en ha wawo jogade alhamdulillahi rabbil alamina ko tooli maɓɓe e konngol ceerno Bocar e maire superbe allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim alhamdulillahi rabbil alamina en yetti allah ene laaɗo mum sallllahu alayhi wa sallama ƴettugol men ɗo konngol ko ɓaatum ko maaɓe wowla kono seeremɓe jooɗiɓe ɗo ɓe wono ceerno en makilloni fayda koko lanni kono noon ɓaa ko maaɓe ɓeyda heen ɓe ɓeydat tawa e inde jama samba ilo o fof ɓe wii julɓe ɓe bisimilla menen men wii o wii ndaw ko yoodi woɓɓe wiya ndaw ko ngarɗi woɓɓe wiya ndaw ko weyɗi ka julɓe hawtiti eno haala fi allah ene laaɗo mum sallllahu alayhi wa sallama ko toriɗen no hawtitirɗen ɗo ni yo ɓerɗe men ɗe hawrirni ɗo hande leñol alaa ɗo hande si wona leñol julɓe meɗen nana e noppi amen onon seeren ɓe wii ɗon julɓe fof ko nene gooto baaba gooto komin tori jama o ko haalanton men ko jogoɗen ɗum wonen nene gooto baaba gooto ɗo holli l'islamu ala keerol ko madina wonɗo ɗo woni madina min omi yetti allah ene laaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam o wii kanko o yetti allah ene laaɗo mum sallallahu alayhi wa sallama sabu honɗum o sifoto ko saare ɓoyɗo o jeeya ko suudu muse demba alhaji mouhammadou saïdou rahmatullahi alayhi ko galle ben makko jippotonoka suudu ba makko alhaji mouhammadou ɓaleejo radiallahu taala anhu ko suudu koto makko jippotono ceerno mouhammadou basir radiallahu taala anhu on ne kadi wano noon alhaji
alhaji bawu sow baba maire o baba maire o ceerno seyku e ceerno sehu suudu ba am jippotono ko suudu ba makko jippotono nda ko yooɗi o wi ndaw ko yooɗi ko allah waawi golle ko allah waawi golle ko allah waawi golle ko allah waawi golle hande mi ɓattike o ceerno o wi hannde o ɓattike ɗo ceerno wadde ma sayidi ko yahanno toon nden kono cukale kono ɓe maani alhaji mouhammadou sayidou ko yahayno toon hari kanko ko cukalel kono omo maanditi nda ko allah waɗa o wi ndaw ko allah waɗata ɗum eno yooɗi e inde préfet o e inde préfet o e inde généroɓe gonɓe ɗo e inde généroɓe wonɓe ɗo ɓe e inde ma commune o e inde maire commune o neno goto arno neno goto makko ko ɗum addi mi sifi ɗo ko ɗum addi o sifi ɗum ɗo par ce que nder sous préfecture fof e nder sous-préfecture fof walla commune fof walla commune fof ko gite ɗiɗi walla noppi ɗiɗi ko guite ɗiɗi walla noppi ɗiɗi sous préfet maire sous-préfet maire woni menen ɗo komin suudu wotu o wi woni kamɓe ɗo ko suudu woturu tikkude komin sifi ɗo e tippude e ko sifi ɗo ko tawat ɗo taway ɗo samba ilo yetti allah samba ilo yetti allah lagi mi yetti allah lagine yetti allah alaji mon ɓalejo alhaji mouhammadou ɓalejo ɓurdam makko fof gurdam makko fof ko fi l'islam no ɓantora ko fi l'islam no ɓantora yiɗi julɓe fof yiɗi julɓe fof mana maɗen ceedi o wi ɗum kamɓe eɓe seedi ɗum o yahino saare ɓuɗo si o yahino saare ɓoyɗo yayno men heɓɓo koɓe haala o yahayɗo o heɗo koɓe haalata ko kalifaɓe ɓe kalifaɓe ɓe e nder badial e nder badial min kalfini allah min kalfiniɓe jama o ɓe halfini allah ɓe halfiniɓe jama o mbaɗe ñaagui duwaw hiɓe ñaagui duwaw fi ɓurtu e leydi ndi fii ɓuttuɓe leydi ndi kawral kawral ɗo ɗo gonɗen ɗo ka wonɗen ɗo ko homo mbiyeton oɗo ko oɗo oɗo ko oɗo ko hombo wiyeten oɗo ko oɗo oɗo ko oɗo wiyetan tan julɓe wiyeten tan ko julɓe walla julɗo walla julɗo mbaɗen noon waɗen noon jogoren noon jogoren noon kala ko wona l'islam kala ko wona l'islam ko mere ko meere si tawi no eɗen gandi ɗum si tawi noon eɗen andi ɗum ko joganto en aduna holko jogantoɗen aduna ko en durtotoɓe ko en yiltotoɓe hendu aduna hennu aduna wadda en wadda en wota jam wota en jaɓu ɗum bonanen allah ene laaɗo mum wonanen allah ene laaɗo mum sallllahu alayhi wa sallama julɓe jaafo ɓe maaki julɓe ɓen yo yaafo e inde jama samba ilo e inde jama samba ilo o yamirore maire o e dow yamirore maire o e mawɓe samba ilo e mawɓe samba ilo mi wii dental ngal bisimilla o wi'i dental ngal bisimilla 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 wii ceerno wi'i ceerno ko bandirawo makko de jooɗi takko ma ko bandirawo ma jooɗi takko ma ɗo wassalam allahumma salli ala sayidina muhammad wa sallim dental ngal fofof eno ñaaga yaafuye eɗen gandi oɗo mo allah addi ko jiyaɗo allah lomtiɗo kalifa tagore nde wonanɗo hande tagore nde hakkude nelaɗo allah e leñol muɗum on woni ceerno men ceerno ahmad tidiani bun seyidi alhaji mouhamadou saydou bun sayid e siraji bun sayidin radiyallahu taala anhu qaddasa allahu sirrahuma wa ruhahuma yo allah sennu ruhuji mabɓe e sirruji mabɓe amin ɗen koyɗe ari ɗo hande e ndiɗo leydi waɗani barke yettode wodani allah aduna ko jamanuji yawtino ɗo alhaji mouhammadou ɓalejo radiyallahu taala anhu si omo haalanno omo bismotono
omo huccitinanno konguɗi ɗi e yontaɓe on saaha ceerno taslima koto kalifuru e mawɓe men ga ceerno ahmad koliya to kundara ha yetti ɓesugu meɗen seremɓe meɗen to wadiyatullahi ɗo ceerno bocar e ɓesugu mum e ceerno muhtaren e diwan o fof hohoɓe wuson min jiyani ɓe kono min naniɓe min yihiɓe suguji mabɓe yettode wodani allah ko ɓen jaɓɓeteno ɓen jaɓɓotono ɓen bisimotono eno bisimotono ɓeeɗo jinnaɓe ɓeeɗo ceerno ahmad tidiani ɗahir en caggal nde ceerno men udditiɗaka o ceerno ahmad tidiani ceerno ahmad tidiani ɗahiru ariɗo e ɗen pele ceerno oɗo noon ko o allah rokki ko ɓuri hewde ga e ɗen pele e ngal lomtugal ngal jiiɗen hande eno ɓeydo ustata ko ɗum ko duwaw jabaɗo ɗum ko gueɗal meɗen nde wonno noon hiiri kamɓe seremɓe ɓe aada maɓɓe e lasim ko hade naage mudde raɓɓiɗinoɗen ɗo jewte gadiɗe ɗe bisimanguji ɗi ɗi teddi ɗi weli eɗi weli heɗade eɗi nafti en no feewi ceerno duwano en o bismo en o accita en jahaden nokkuji ɗo mbaɗo en lasimaji ɗi ko heddi ko balɗe tati ɗe kala ko jiɗɗen jantade e l'islam e jokkere en ɗam ene heeƴa ɗo allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim lillahi rabbil alamin en wihi julɓe ɓe fofof bisimilla maɓɓe ɓe nootandu ɗo ɓe nootiɗo allah e nelaɗo mum sallllahu alayhi wa sallama kamɓe fofof bisimilla maɓɓe e nduɗo nootandu ɓe maaki ɓe weltike e jaɓɓungal molngal no feewi ɓe weltike e bisima gongol ɓe wihi bisimilla o mba alhamdulillahi rabbil alamin allah addiɓe e yamirore ceerno e sunna dakamo o waɗanayno en ga nden wadden sunna o e yamirore makko imo salmina julɓe ɓe fofu noon imo juuroɓe leydi ndi fofof gorko e debbo suka e mawɗo gooto fof inde mum e yettode muɗum omo salmina on omo juuro on omo duwano omo ñaago on duwawu ko noonne kadi dental madina gunasi fofof eɓe salmina eɓe juuro kamɓe fofof kadi ɓe wondinima e meɗen golle daka o alhamdulillahi rabbil alamin eɓe ñaagui allah tan yo allah waɗan en hen newye yo allah waɗan en hen tawfiq kala ko rewɗen hen allah yo allah jaɓan en kala ko duyiɗen hen yo allah jaabo kala ko mooliɗen hen yo allah dandu barke allah ene laaɗo mum sallllahu alayhi wa sallama barke alqur'an al adim ɓe weltanima julɓe ɓe fof ɓe weltanima laamu ngu no moƴƴi kade fofof ene duwane inchallahu taala hiyen ɗo ha subaka talata duwondirten daka o inchallahu taala inchallahu taala
جامع الخيرات بيني مرحبا أهلا وسهلا مرحبا للزائرين مرحبا أهلا وسهلا مرحبا للزائرين مرحبا أهلا وسهلا مرحبا للزائرين سيدي بايو فادخلوها سالمين مطمئنين آمنين مرحبا أهلا